suratu Qurayshin makkiyatu bismillahir rahmanir rahim gol suratu wol ɗo leñol ko suratu wol innitiraka Qur'an fof adna ko suratu Quraysh on yiyata suratul fulani suratu faransi suratu sosowi suratu maninka wi ɗum ala ton ko Qurayshiyanko ɓen tun innitira saabu noon kamɓe ko e hoore aade maɓɓe Qur'an jeppi ala dali li ilata Quraysh fi yo kontin Qurayshiyankoɓen ko waɗi men halki aburatal hashram men dandi suudu Kaaba ndu ɗi suratuji ɗo ɗiɗi ko jokkodiri woɓɓe wi ko suratu o gotol bisimillahi waɗa tun emo li ilafi ko fiyo kontin Qurayshiyankoɓen ilafin wowango maɓɓe voyage ji maɓɓe ɗiɓe wowno rida taccita e voyage gol maɓɓe dabbude wassoyfi e voyage gol maɓɓe ceeɗu si Allah wallano ɓe abratal ashram ronki ɓe wawde si abratal ashram misal warnoɓe est ce que ɓe continayno koɓe wowi continde kon ɓe maayi awa si ɓe jaaɓi kamɓe Quraysh falyabudu yoɓe rewde hadda rabba hadal bayte yondu suudu Kaaba ɓe ande ko hombo ko si ɓe jaaɓima si ɓe jaaɓani ko Allah de wallaji atamam ñammin ɗo ɓe min joni itti ɓe heege o amanu mo holniɓe min khawfino itti ɓe